Jenab Hungonduda Dimi Hungonduda Kare Bindal Kare Bukan mare Menda Baba Menda Baba Amaya Vida no Mama ya pumi Holto Puni baba Kaji do mai Wadde hirtuma tan goto Baba Kaji do mai Baba Mama, I'm going to do it. Ujamke. Mama, sina kusaga mahandi. Luchi da Dakar. Eske hande, kum bado décider halande baba. Bado kam reer. No, Jenab, mi wawa de dum. Mi wawa yaade muppuma do. Mi woppuɗo ɓiɗɗo mo keñantomi nande boju muɗum e jaggudu ɗum e juuɗam ɗum noon hay somo warami yo ara tomi ɗo o wara kam kono mi wona jahowo. Mamoudou aɗa andi babam ko waɗi capable wadde neɗɗo ene woni mo yarde ndiyam ni te min mi yiɗa wasemo joni ko ɓiyam yo jibine taw bamo kone dari o nurat bandini tawma ɗo warma s'il te plaît. Walla mi anandi ko an tan jiɗi jiɗa wasema sono ko sagam jiɗɗa s'il te plaît mi yagima walla min Jeynaba ara haɗɗo ay Mamoudou no kadam ara haɗɗo ganda mi jittama jamais to mbawmi wonde foof hakkilam e ɓernam foof koye ma tan heddoro mi jittama jamais kasif ma Allah noon caggal ma e ko woni hakkude men ko a jarama no fewi lawol jam lawol Mouhammadou eɗo reena Jenab kini mbino ma belam wiyanoma an a hanga walla jogo abani wat hollamo o kuɗaɗo gañmi yide ane makko fof mi yiɗamon yide hoɗo dañƴam mbiyamo baba wona nani no mbino ma mbimami ƴeew woto ɗum ɗimmetti ɗo ane makko fof hande woni dari en mbalton ɗo walla mi wadduma aɗa andimi de wona an haalantemi mbimi wona an haalantemi woto yiyam baba
wona an haalanteɗi an e makko son baltiɗo hannde mami waddu mon e bandiji mbara mon ha fukko waɗɗo moɗon ƴewɗo beddoyeɗama gona e galle o walla beddoyeɗama an e makko jahon walla beddoɗama garta an añi wona e nani ko ɗum mbawa ma te wotomi haaltiɗi hen wotomi haaltiɗi ala ko